Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Assalamu aleykum, bannda men, sehilaaɓe am. Hannde kadi en ndenti ngam yeewtere. Hannden men yewtu e toɓɓere heewnde nafoore, sabu ɗum ko faati e bakkaat. Parce que wone mon wiyooɓe, "Bakkaat alaa." Ɓe mbii bakkaat mawɗo e tokooso. Ɓe mbii tiggu alaa bakkaat. Ɓe mbii so a waɗii ɗum ɗo, yaafuya bakkatuuji ma no woodi. Min noon, mboɗo jogii heen yiyannde. Sabu sen ƴeewi, Allah no tagi aduna o, o tagi ɗum koye konngol makko, o tagiino gorko gooto biyeteeɗo Adama, o tagi heen kadi debbo gooto biyeteeɗo Hawa. O oppi ɓe e nder ngesa ngoota, o wii ɓe, "Baaɗo ngesa, ndemee ba, ndeenee ba. Kala ko cokluɗon ina wonnoo e nder ngesa he, kono noon na wannoo leɗɗe ɗiɗi, lekki maayde e lekki nguurndam." Allah kadi wannoo pour kadi waawde sabubinde anndude so tawii eɓe ɗoftii mo. Eɓe njoginoo kadi jokkondiral maɓɓe e Allah no feewi, eɓe kaaldanno e makko, Allah no yahanno e maɓɓe, no ara e maɓɓe. Eɓe ngonnoo e nder ngesa he. Kono noon, no wannoo gaño gooto biyeteeɗo Iblis, mbele mbiyen ɗum baajol, jogiiɗo mbaadi baajol, omo wonnoo kadi e nder ngesa he. Waɗi ñalawma gooto, o ari, omo yeewtida e Awa. O wi, "Awa, holko Allah wi on e ko fatte baaɗo ngesa?" O wi, "Allah wi min, leɗɗe gonɗe e ngesa ba fof, miɗen mbaawi ñaamde ɗum, miɗen mbaawi huutoraade ɗum. Kono noon, lekki ngooti nani heen, kala nde min ñaami ɗum, min maayat." E Iblis wii mo, "Onon de, Allah yiɗi ko funtude on, sabu ɗum omo anndunoo kala nde ñaamɗon kii ɗoon lekki, on ngontat no Allah no makko ni." Lekki ki na yooɗnoo, ina faayidinnoo, eki mawnunoo, eki wonnoo e hakkunde ngesa he. E kiram e yiɗde ko heɓi neɗɗo ko, heɓi Hawa. O wi, a, o ndaari lekki ki, ɗoon ɗoon jaribo naati e makko. O itti heen ɓiɓɓe lekki ngooti, o ñaami, o rokki kadi joom galle makko ñaami. Ko ɗo woni toɓɓere men adannde nde njiyeten bakkaat no naattiri, parce que ko ɗo salaade e ɗoftaade Allah fuɗɗori. Ndeen, nde ɓe ngonnoo e nder ngesa nde, eɓe njiiwdannoo e Allah, ɓe ngalaano gacce hakkunde maɓɓe e Allah no arannoo e maɓɓe, kono on ɗoon ɓe nganndi kamɓe tigi ɓe natti ɓoornaade comci, ko ɓe ɓolɓe. Ɓe njii koye maɓɓe, ɓe ndogi, ɓe ngoni e mogginaade e nder leɗɗe, eɓe ƴeewa beremlefi leɗɗe, eɓe kuura terɗe maɓɓe. Comme sahaa no Allah aadori arde maɓɓe ni, Allah kadi ari, noddi ɓe, ɓe nootaaki, noddi ɓe kadi, ɓe nootaaki, noddi ɓe, nootii e nokku lobbiniiɗo, keewɗo kuɗi e leɗɗe. O wii ɓe, "Adama, hoto ngonɗon?" O wii, "Amini ga." "Hol sabaabu?" O wii, "Sabaabu nde ko min suuɗiiɓe, min ngalaa comci." O wii ɓe, "Hol ko anndini on, on ngalaa comci?" "Mate kon ñaamɓe lekki ki kannoomi on ki." Ɗoon e ɗoon, Adama jaabii, wii, "Ko debbam tottumi ñaammi." Hankadin wonti njennoor e nder koye maɓɓe. A, gooto fof no yenna goɗɗo on. Adama joofiima debbo mum. O wii, "Ko debbo mo ndokkuɗaa mi o, o rokki mi kii ɗo ɓiɓɓe lekki ñaammi." Debbo o wii, "Ko Iblis jarabi kam, funti kam, wii kam, kala no min ñaami ɓiɓɓe lekki ki, min ngontata ko Allah na maani, ɗum taki mi ittude ñaamde, ko Iblis funti kam." Allah wii ɓe, "Jooni noon, tawde on mbaɗii ɗum, onon ne kadi ma on ndañ caɗeele. Ma mi yaltin on ngesa ba, kadi man ndañ caɗeele aan Adama hankadin e nder ngese kala ko cohlunɗa ñaamde e yarde e fof no weeɓanno ma, kono hankadin ma sattire, ñaamata ko warñeende tiinde ma, ma liggo haa tampa, ma rem leydi ndi haa ndi tampa, ndi heewantaama nafoore. Kono noon, aan Awa, tawde kadi a heɗiima haala Iblis, a oppi konngol am, aan ne kadi ngonata ko e njiimaandi joom galle ma, ko kanko jiiman ma. So a heɓii ŋatawere, ma tampu, ma yii coono, ma yii caɗeele. Kono aan ne baajol ngol, tawde a sabiima renndinde mi e Awa e Aadama, aan ne hankadin ko heddii hannde ko ngonata ko laadoori, nguurirta ko punndi e conndi e nguurdirta. Kono kadi mami waɗ ngañgu manngu hakkunde ma e ɓiɓɓe ma e ɓiɓɓe debbo o. Ɓiɓɓe ma ne yiiloo ngam soppude coddungol ɗaɗi makko, koyɗe makko, kono kamɓe kadi eɓe njiiloo ngam moññude hoore makko. Ko nii Allah ƴetti hebli ngam yaltinde ɓe ngesa ba, o nawri ɓe bannge funnaange. Ngartol ɗum, parce que no heddinoo lekki ngoɗki e nder ngesa he, so ɓe ñaamiino kin ɗoon lekki, hankadin, so ɓe neddinoo lekki ngoɗki e nder ngesa he, o haɗi ɓe ngam yaltinde ɓe kin ɗoon lekki, ngam ɓe nguurat haa bada. Noon bakkaat gadano naatiri e nder aduna. Donc, enen winndannde nde, enen jooɗiiɓe ɗo, enen jooɗiiɓe eɗen njeewta ɓe, holi men mo ummaaki e Aadama e Awa? Mi sikki, tawee mon neɗɗo gooto no waawi wiide, "Min de mi ummaaki e Aadama e Awa." So yiɗi, on no waawi wiide, "Mi wonaa bakkudinoowo." Kono so tawii noon ko gooto e men fof ummii ko e Aadama e Awa, gooto e men fof, mi sikki ko bakkudinoowo, parce que ko huunde ronaande. Jooni noon, kala jibinaaɗo, kala tiggu gonɗo e nder reedu yummum ni, tawi tan ko ummii ko e Aadama e Awa, on ko bakkudinoowo. Allah noon no yiɗnoo ɓe no feewi, kadi no joginoo anniya ngam danndude ɓe. Kadi e on sahaa no ɓe, hade makko yaltinde ɓe, o hirsiino guri, dammiri, baali, ngam rufande ɓe ƴiiƴam kadi, ngam huurde terɗe maɓɓe. Ɗum noon ko huunde anniminte, ko aroyte ko juuti, kono ko huunde anniminoore neɗɗo garoyoowo yeeso. Tuggi ndeen faade hannde, kala jibinaaɗo e teew e ƴiiƴam ko bakkudinoowo. Allah noon ne jogii faandaare, ne jogii yiɗde. Woni mon wiyooɓe, si tiggu maayi jooni jooni, o tiggu alaa bakkaat, o waawaa haala. Alaa. Koko rona, ko ƴiiƴam. Tanka kay, en njii tiggu gonɗo gila e nder reedu yummum, ina fitoo, na fetta yummum gila e nder reedu yummum, ɗum kay ko tooñannge yummiraaɗo. Donc noon, bakkaat ko huunde ronaande gila e Aadama e Awa. Alaa ko neɗɗo baawɗo wiyde, "Min de ko mi taanum Aadama e Awa," anndu ka bakkudinoowo. Jooni noon, so tawii ka bakkudinoowo, hol ko cokluɗaa? Parce que yaafuya bakkaat, aɗa sokli yaafuya bakkaat. Parce que bakkaat en njii koko warata. En njii bakkaat warii hakkunde gilli gonnooɗi hakkunde Allah e Aadama e Awa, seerndi ɓe. Bakkaat kadi seerndi en e Allah. On ɗoon bakkaat noon haa jooni omon ɗo e jeese men. Kono noon e yiɗde Allah, e faandaare Allah, o nelii sahaa fof omo nelatnoo annabaaɓe ngam waajaade en, kono yimɓe ɓe e kala sahaa eɓe njokkotonoo e bakkaat, ɓe mbaawaano accude bakkaat, sabu ɗum eɓe mbaɗatnoo sadakeeji, dammi, baali, colli, fof ngir holɗum? Ngir yaafuya bakkaatuuji maɓɓe. Kono kala no ɓe mbaɗi ɗum, ittaani no yaafuya o no wota, kono momtat tan, kono bakkaat o haa jooni nan ɗoon. Caggal ɗum noon, Allah jogii faandaare ngam danndude aduna o. O neli malaykaaɓe e nelaaɓe heewɓe ngam holɗum? Ngam arde tintinde, ngam arde anndinde en garoowo danndude en e bakkaatuuji men. On ɗoon neɗɗo noon, o waawi wonde ko neɗɗo, parce que o danndata ko yimɓe. Kono kadi o waawi wonde kadi ko Allah, o foti ummaade ko to Allah. Tant que o ummi tan ko e Aadama e Awa, ko bakkudinoowo tan. Kono omo foti ummaade kadi e Allah, Allah kadi ko laaɓɗo tan. On noon, en njiiliima, en mbittii, en ƴeewii yimɓe heewɓe e nder aduna, en njiyaani gummiiɗo tan to Allah haa timmi, walla gummiiɗo to yimɓe kam haa timmi no woodi, kono gummiiɗo tan Allah haa timmi, on alaa. So wonaa Allah nelɗo ruuhu mum, ƴetti mbaadi neɗɗo, rewi e debbo gooto biyeteeɗo Mariyaama. O ari, o jibinaa e nder aduna o. Ngam holɗum? Ngam miin kaaldoowo e mon o, ko mi bakkudinoowo. E kala goonɗinɗo kadi bakkaat no woodi, o ari ko e dow innde makko. On ɗon woni Yeesu Almasiihu, omo jogii inɗe keewɗe noon, won wiyooɓe mo Iisaa e inɗe goɗɗe e goɗɗe, kono ko on woni danndoowo, on woni garɗo. Ngam holɗum? Ngam miin goonɗinɗo mo, nganndumi kadi o maayi ko sababu bakkude mi. Aan, enen yarooɓe ɗo ataaya ɓe, kala e men goonɗinɗo mo, anndi o maayi ko sababu bakkaat makko, ɗoon e ɗoon o rokkiima nguurndam kesam. O ari noon e nder aduna, o ari mbaadi neɗɗo, en njii mo, bammakko ko menuisier peewnannooɗo leɗɗe, o jibinaama ɗo, o yehii ɗo, o waɗi mission makko. Kono o waɗi ko hay gooto waɗaani, en njii kaawisaaji makko no mbayi heewde. Wumtini wumɓe, o ummini boofɓe, o sellini ñawɓe, o wurtini maayɓe. Kono ɗum fof ko liggey mo o liggii e nder aduna, kono wonaa ɗum woni mission makko. Addunoo mo tan ko holɗum? Ko rokkude ma aan keɗotooɗo mi, walla aan jooɗiiɗo e saram, nganndaa Yeesu ari ko maayde pour sababu nde bakkatuuji ma. So tawii a goonɗinii mo, a soklaani hay huunde so wonaa ƴerlitaade e ɓernde ma, mbiyaa mi, miin de, mi anndi tigi, tigi, tigi e goonga ko mi bakkudiiɗo. Mi anndi tigi, tigi kadi Yeesu oo ɗoo ko Allah neli mo, ko Ruuhu Allah garɗo e nder aduna. Ngam holɗum? Ngam maayande mi. Ngam holɗum? Ngam momtude bakkatuuji am. Ɗum noon soklaani cilal e ɗatal, soklaani waynaade neene e baaba, soklaani hay huunde. Sokli tan ko ƴetta hoolaare ma pawa e makko. E on ɗon sahaa, ɗoon e ɗoon, alaa haa janngo, alaa haa ɓaawo janngo, ɗoon e ɗoon, o okkiima yaafuya bakkatuuji ma. On ɗon Yeesu noon, o ari e nder aduna, o wuuri, o waɗi geɗe keewɗe. O maayi, caggal balɗe tati, o wurtii. O ubbaama no maayɓe ɓe fof ngubbiraa nii. Maaynooɓe ngubbaaɓe fof nana e jenaande, e yanaande mumen. Kono kanko, caggal balɗe tati, o wurtii. O ñaamdi e almum makko, o hawridi e yimɓe heewɓe, kono o ŋabbitii dow asamaan e yera ñaamo Allah baam makko. Kadi won podooje ɗe o fodani en. O fodani en nguurndam haa abada. Kono o fodani en kadi Ruuhu Ceniiɗo gondoowo e men, cembinoowo en, balloowo en, dandoowo en e heddaade e bakkaat caggal nde ngoonɗinɗen mo. Kadi e kala sahaa, omo jappi nokki makko ngam heɗaade soklaaji men e haajuuji men e duwuuji men e ñaaguuji men. Omo udditi kadi ngam safrande en kala caɗeele garɗe e men. O rokki en Ruuhu Ceniiɗo kadi gonɗo e men, ina sembina en. On woni Yeesu Almasiihu. Onon banndiraaɓe hannde jooɗiiɓe ɗo, onon heɗiiɓe, heɗiyankooɓe, njiɗmi ko mbaɗton haqqille no feewi e yeewtere men, toɓɓere men hannde. Ngannden koy, aduna o ne yaawi, ne yaaji. Kono noon, bakkaat nayi men, bakkaat nayi kala bani aade, tawi kay ko ginnitortooɗo gummiiɗo Aadama e Awa. Kono noon, mosel no woodi, safaara bakkaat no woodi. Almasiihu garɗo e nder aduna o, maayi ngam am, ngam maayi ma, maayi ngir Amerik naaɓe, Europe naaɓe, baŋ yo baŋ, kala neɗɗo o maayi ko sababunde ma. Hannde noon, miɗo nodda on e ndeen ɗoon toɓɓere, miccoɗon heen, ngaron e yeeso makko, ñaagoɗon mo yaafuya bakkutuuji mon. Ina sattaani, wonaa aayeeji janngateeɗi, wonaa liggeeji mawɗi. Aan Yeesu Almasiihu joomam, hannde caggal nde keɗiimi ndee ɗoo yeewtere, mi anndi tigi tigi ko mi bakkudinoowo. Mi anndi kadi caggal bakkaat ko maayde. Kadi so tawii a duumiima e bakkaat, so a maayii, paaɗaa ko aljanna, jayngol. Kono noon, so a goongɗinii Almasiihu Yeesu, a dañii yaafuya bakkutuuji ma. Mboɗo yiɗi hannde, mboɗo yiɗi hannde, joomam Almasiihu o, njaɓɓoɗaa mi, mi wona hankadin neɗɗo mo alaa bakkaat, mi wona daña nguurndam kesam, mi daña hannde geɗam ɓennuɗe fof maayi, maaydi e ma e dow leggal paltindirngal ngal. Kono hannde mi fiɓi anniya yahdude e ma, wondude e ma. Ɗoon e ɗoon, Yeesu ma naat e ɓernde ma, a heɓi yaafuya bakkaatuuji ma. Donc, oto miccoɗe heen, oto mbiye alaa. Kadi konngol ngol wi, kala nde nanɗa konngol Allah, oto heɓo, oto wi haa janngo, oto wi haa ɓaawo janngo. Hannde e janngo e ɓaawo janngo fof ko Allah jogi, Allah anndi, aan yewtan no kawrirɗa e Almasiihu o joome. On njaaraama. Ô Christ ressuscité.